قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا من قلت بدون جاوب ديك كوريجي من اللي مدروا للدرنقل قالوا يا ويلنا هيفر انبيا تشوبوني امين من بعثنا من مرقدنا مؤمن من ديك نكو من بالي ندو والور دي امين دي مؤمن من هابل لنجل من بالي نو ها درنو يا من دربوني درنقل مين انبيا تا مانا ويغو مقبنون من دو ناها من بالي من بنغلا ينغدا الجواب ولا قد امسي اللي چندو فيرمو to Allah gaddo kude de o yidi getten mo yettiraama bo be kude bodde be dayaago kude kallude subhanalladhi khalaqa alazwaja kullaha jomiraawo cenido wi senu e wonani Allah cenido alladhi khalaqa alazwaja kullaha tagudo none kala mudum azwaj none man do na none balejum be danejum azwaj man do bana debbum be gordum woni ha bi adama woni ha dabbaji non woni ha kala tagale allafu mana jomira o senake alla tagudo kuje o wadi her hunde pat wodi azawjan wodi her majum debbum be gordum mimma tumbitul ard her kolis di fudnata man non wa min anfusihim ha ko e mabbe bo bi adama en bonon o mimma ya'lamun her ha be ha goddum boko be anda irdo de didabe wodi ijazul ilmi fil qur'an was sunna bakowiyete woni hadu alla cenno holli de didabe mimma timbitul ard ko lesdi fudnata do wodde bumbe gordu bi adama en yeso andal wada luggara do duniya do andano to en nananno kam bi en bi adama kam wodde bobe gorko tamman ben kawtata to alla muyi o tagabi do adama goddo fere dabbaji bo wodi debbum be gordum bali be ina ikaya dabbaji fu dum bo bi adama en don no kewti don no parmi wodi debbum be gordum e amma dedirabe ko jawmirawo mimma tumbitul ard ha ko lesdi fudnata ledde giyeten de ha lekki man do wodi sifa dhukura be sifa unusa woni ha maki ngam majum kirimata dum man do humpita kano sende ande ngadi bangini ko qur'anu man wi wa min anfusihim ijawmirawi goddum bo wa mimma la ya'lamun dokam alla jeedi be wigo ko be anda kuje godde bodde urashin ko en man anda kanje on bo iktishaf di ngari ngadi junta hatta kuran yite hubbangi ngedo jeedirabe selatto wodi zawj wodi sifa dukura be unuza to hauta ma ampunan fudda hubugo ampulel gattengel ngel non kala hunde fu do duniya do non jawmirawo wadi wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn allatin duwi kala hunde fu o tagi ha mudum zawjayn hunde de do andal man gal yaaki annabi sallallahu alaihi wasallam wi alquran man jippina de o yottina ko alla jippindo mako do bibbe adama en kewta kino andugo dum e bo bawdeji himbe dokka ha heptugo ande man do junta annabi jo walano dum heptinan en fakat hollina en alla onne li annabi jo sallallahu alaihi wasallam andal luggungal masin kangal ngal annabijo wolwani ngal hepta ka se bawo do subhanallah ma adama qudratullah bawde jomirawo mauni laqad kana sa'idu anna zawjiyya inma takunu bayna al-insani wal hayawani faqat zawjiyya man do kulattino anda dum kam dum hakkunde bibbe adama be dabbaji tan waja al-qur'an bil mu'jizati al-bahira al-muthbita لما اكتشفه العلم الحديث قران من وري كنتي وانجيني كو اندال جونتا بي ادمه جو هيوتي زمان ويتي العلوم سيانس دي غادي دو بي ادمه ان كيوتا كدوم قران من وونوي هوندي لاتيني دوبي وجينيره بي تيمدي ييسو بي ادمه اندا اندال جونتا وال وري تابيتي دو وانجيني تابيتيني جونتا ديرابي وهي ان الزوجيه بين الانسان والحيوان والنبات والذر وسائر الكائنات bi adama dabbaji zarra el pamare lattingel atomiel ngel no ngel foti fu wodi hamagel azawjain bano jomirawo subhanahu wa ta'ala to dum wadai wala ko wawata hubugo wodi jiha salib be mujib yatazawajani yatahidan sita dum hauti hidde ko kala hunde fu lato naftunde fa subhanal aliyil qadir sene wonani allah ceni do derirabe to dum do dum hollan Allah cin do wino mujiza annabi sallallahu alaihi wasallam do Qur'an
biɓɓe adama en jonti en gondaɓe annabijo alayhi ssalam, en mbawatawigo annabijo waɗan min le kaya faami nuɗɗine, to Allah acci deftere man nden de waɗa ɗum de ɓiɓɓe adama en ila yawmil qiyama. Jotta hokkaɓe ande to ndaari nokku gonɗen ɗo sey ɗum waɗa ɓe cilma tan, ngam ɓe andi annabijo wala heɓtugo ko ɓe keptiɗo sona diga jawmirawo ceniɗo, kañumman on woni kollowo ɗum. To kadi nden kala hunde fuu ko ɗum andinta en, woodi her muɗum zawjan, woodi sifa latti ɗum debbum be gorɗum, ha leɗɗe, ha kala hunde fuu jawmirawo hunceni ɗum annabijo sallallahu alayhi wa sallama diga yeeso ande ɗe ɗe banga. Ngam man jawmirawo so wiwi wa mimma la ya'lamun, ɗuuɗi ha Qur'an, ngam ta ɓi adama ɗum teddanamo nuɗɗingo Allah cen ɗo wiya mimma la ya'lamun. ha ba'anteji bo noon o limti pucci bamɗe bangalleji, o wi wa yahluqu ma la ta'lamun, o tagan goɗɗum bo ɗum won anda. to ɓawo man Allah wanginani enen kam tagi piroje, tagi batoje man, o waɗi ko o waɗi ɗo fuu ɗum pat ɗum wangi, amma kamɓe kam Allah wi wa yahluqu ma la ta'lamun, herɗo bo wi wa mimma la ya'lamun, her ɗum ko ɓe anda nde ɓe keptanno haala kuran ɗo, ha ɓe kepta woodi ha ɗon ko wiyata plus be moye ɗum zawj be zawja hawta ha huwa, ɗum kam ɗum wawatano huncego sey nde ande man jotti mbawi heptugo ɗum. tabitini Qur'an man ɗum deftere jawmirawo, na ɗum wolwande annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Allah hokku en imanu be maare ya rabbal alamin. to ɗo ɗum aya kawniya ka jawmirawo wolwani ɓe. ayaji man ni kam ɗe ɗiɗi ɗe bolwani bo jeeɗiraɓe, aranama holli bawɗe jawmirawo ɗe o watta ha lesdi, lesdi jorndi Allah yettinandi wurtina ko woni ha maari, ɗum nafta ɓiɓɓe adama en bo ñamete ɗum maɓɓe ɓe gurda ɗon fonkalloje ɗon. ɗo ɗum aya. nden wadgo hunde pande woodi bo o tagi nde wato zawjain, ɗum bo ɗum aya nder ayaji maako. wa ayatun lahumu llayl naslahu minhu nnahar, o wi aya gotka bo jemma, jemma ɗum ɗum aya ko sappoto bawɗe Allah ceniɗo. jemma man o naslahu minhu nnahar fa ida hum mudlimun, salaha banto hirsama mbala wolgu ngamaju wiye kachata walla salaha. to naslahu minhu nnahar, min gurtina nder jemma man ɗo ñalima, fa ida hum mudlimun, to ñalima wurtake nder jemma man ɓe lutta ɓe ñiɓɓuɓe nder ñiɓre ɓe goni, ase asli kam ñiɓre annora ɗum warta feƴƴo, to annora wari tappugo ñiɓre kuugal mum. to ñalima to wari waddama ni halas ñiɓre go itto ha ɗe dey ñalima man wari fuu, e to ñalima go ɓortama ñiɓre man jooɗo bana naane. jawmirawo cen ɗo wi ɗum bo ɗum aya, ɓe ɗon goni nder jemma. jawmirawo wehna ba gonɗen ɗo ayare kam ngam ɗum wowa noon yiyego ɓiɓɓe adama en, to meɗayno yiigo ɗum noon jemma waɗi kam na jurmayan, e to yimɓe meɗa yiigo ñalima noon ñalima waɗi bona ɓiɓɓe ada en mayan ngam hultorgo. amma nde fina tawa ɗo ɗum sappatako en woodi hunde mawde watta dow men. ɓaɗa jemma waɗi noon so yimɓe ɗon de'i tan wala ko waɗi a e to weeti bo ɓe mbiya en weeti noon, amma jawmirawo witta jogoɗen ɗum noon dartiren ɗum be basira haala weeti hiiri ɗo mo watta ɗum. jonta to yiite tawi ha gureji men ɗo ni kuran tawi ñiɓre waɗande man nde, en ɗon ndiyani woodi jihara tami moƴingo ha jeygol man warta. e to jemma waɗi bo mo ndenɗen ha weɗnana en, mo waddante en ñalima, mo waddante en nange. Allah cenɗowi ɗum aya ɓortugo ma ko ñalima nder jemma. to o ɓorti ñalima man ni nder jemma ɗo, fa ida hum mudlimun, ɓe latti ɓe ɗon nder ñiɓre e pal maɓɓe ñiɓɓiraɓe. wala marɗo, wala coyɗo, wala lamɗo, ɗum fuu timmi nder ñiɓre ɓe goni. nden jawmirawo subhanahu wa taala wi wa shamsu tajri li mustaqarrin laha, nange kange bo geɗo dogga li mustaqarrin laha, her tabitirde maage nokku mo Allah waɗani ge nge dogga ha muɗum. ɗum bo ɗum ayare wonde. ayatun ukhra lahum ashams tasiru bi qudratillah fi falakin la tatajawazu, nange man nge woodi falaku hawa fada, pellel Allah waɗde e dey nge doggata ha muɗum, nange man dogga ha pellel man ila qiyami saa nge sottata, nge ƴaɓɓatako nge sottata ha yaago ñande dargal. kanjum jawmirawo cenɗo li mustaqarrin laha, mustaqarrin laha man fassirama ɓe konnguɗiɗi ɗi, gotol ma anna al murada mustaqarraha al makani, tabitirde maage nokku e Allah waɗani nge nge dogga ha muɗum.
دودم تفسير إيه تنجي دقة تمن تحت العرش من مايا للأرض لس الأرش أن نشنيدو وهدى تبي لس دي دون ما جمنان جمال أن لور ننجي دقة لحديث البخاري رحمه الله أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يا أبا ذر أتدري أين تغرب الشمس وجامي أبو ذر أعندي تويناني متتنا قلت بمومي الله ورسوله أعلم ألا إن لا دمودم أني قال فإنها تذهب حتى تسجد ويناني من جيهان هانج سجد تحت الأرش لس الأرش جوم راو سبحانه وتعالى كتو ألا دونانك ينجي ورتو جورتو ون مرار ونده تو ألا دونانك بو هو لساني ما جتمي دو فسراما لمستقر لها من دو ياغو ماغي من دو ودي فلاكو الله ورانيغي كو هيدي لس الارشي جهار هيدو نبي لس دي يدو ورن لس دي ماجم جايغون دون جي دو غتا تفسير إلا بو أن المراد بمستقرها هو منتهى سيرها وهو يوم القيامة ياغو ماغي دو غها تبتر دي ماغي من دو ما ناها نيندي الله درنيغي هادا كان يمن ويتي يوم القيامة نيندي أمغال دو بدون تفسير toka di barani der irabe nange man ge jawmirawo subhanahu wa ta'ala o tagi wadani ge bodde de tabitirde mage riwaya ngotta jangi la mustaqarra laha ma nange wala darago tabit jodo ni non de a ila yawmil qiyamah jemma be nyele man fu ge don ni non ge de ata sinyende jawmirawo darninge wi dhalika taqdirul azizil alim bulwa dum alla wi en dum takdiru dum bawde jawmirawo al aziz jalido al alim andudo doggin gonange man tarago be nizam be lisafi timidido yonnido dum man dum takdirul ilahil aziz dum koddirki jawmirawo cenido dewetedo jalido ha lamu mako ni jawmirawo cendo wadi lis ayaka der irabe sayyid qub tafsir zilal al qur'an ويندي لستون مان اوي والشمس تدور حول نفسها وكان المظنون انها ثابتة في موضعها التي تدور فيه نانجي نجي دو تارو لس هور ماي كانجي مان بو بانو كودي لوتو تارو تو اما اوي كو يكتنو ها اندي كو سالينو كام نانجي مان كام اتبتي ها نكو ممدون ولكن عرف اخيرا amma wi bawo do anditama andal man wangini annaha laysat mustaqirra fi makaniha nange man nange do tabiti ha nokkumaage innama hiya tajri fi'lan fi ittijahin wahidin fi alfada' alkawni alhayl nange man do dogga kutitirde bo wore ha fada' alkawni hasabaha alfalakiyun bi 12 milan fi althaniya thaniya elgotel segoniel fu mel de dey sa poydini kanju man ge doggata wallahu rabbuha alkhabir biha wa bi jaryanha wa masirha yaqul allahu subhanahu wa ta'ala qasamin tan ge doggaman wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha hadha almustaqarr alladhi tantahi ilayhi almustaqarruha nange man halata ha mudum do la ya'lamuhu illa huwa subhanahu wala andu si allachinido wa hina tusawwar anna hajma hadhihi ash-shams يبلغ نحو مليون ضيف حجم ارضنا هذه نانغي مانغي ماونوغو حجم ماغي تامري ماغي بيليسديدو باتشوي مليون حقوندني ديدي نانغي ماجوم بيليسدي مندي غوندن هامو وان هذه الكتله الهائله تامري ما بينديرندي تتحرك ندو ديمبو وتجري ندو دوغا في الفضاء هاندر هاوا غادو لا يسندها شيء ولا هند جوغي تامري مانديدو كوبي دومي الا باودي جومراو سبحانه وتعالى دوم دو تبي ادم او نومي دو ماجوم او اندان جومراو عز وجل كانيوم مان وني كوديردو او وادني نانغي مان جي نوكوماغي جي دوغاتا دايو تيردوم بيليس دي ماسين ليس دي بيليرو دايو تيردوم ماسين نوكو دوم ميمو تيرتا دوم جابتو تيرتا ها نياندي اجل دنيا مان تيمي الله تبارك وتعالى ويدوم فان ما جمكت دوم تابيندر دو ورن تيمغو جوند بي ادم ادوليس باودي جومراو دون تون ديريرابي قران من يوتني عند الفلك غاندو ديريرابي
wato bi adama anda kanyum kam to andal mako be tajribaji mako timmi qur'ano jokka dum wada do mobgal andal bi adama halis di kam pat andar de lisdi bi adama wido jokko hawo haari do qur'an man fudda don kanyum bo wada les andina mako andano andal hendu non andal ko wondir deedi ulumul ajinna ilmun nabatat ilmul ahjar ayu andal bi adama jangata halis di fudde didabe Qur'ani remande nde fuddina bi adama diga ha o haadi do de sahana dum kanjum tawon de dillira mo hanno ko watano wettago to ko Allah wi en do nange be lewru man dum kanjum man dum wete chaahidum ko annabi juma ko wi sallallahu alaihi wasallama kanjum man dum wete chaahidum jomirawo cheni do wi washam wa qamara qaddarnahu manazila hatta aadaka al-urjul al-qadim wal qamara lewru kayru buqaddarnahu manazil min qudran rijpor le maruno gas e jetati kayru man bond wodi manazil handu jippoto ndu jippoto jippor le maru handu filta fay lewru timmi ko alla wari dum limarifati shuhur ngam yimbe anda lebbi jippor le man bondo gas e jetati ndu fuddandu famardu didabrendu don besdo tatabrendu besdo haya sa po enay towtu gomaru timmi ndu wangi dandu fu bawo man sa poje ndu ho an fayn famdi tiggo jeego ndu famdi tani hanno gas ijirati majum ndu famdita ba jomirawo cen do wi ndu tujo ndu warta bandu fuddirno hatta aada kal urjun alqadim han loro ndu warta bana urjun kiddo koni urjun wukuru dibinoje rimrata do leggal ha bikkon man dibinoje man pereto kanyum man wette urjun leggal man gal to gal hidan ngal tujjotoni bana lewru ngeten darode mudum do non ara be wolirantebe qur'an man kam be andi o jurid adim man no wayi dum leggal tujjotongal latto bana meldi darode lewru to dum do Allah cen do wi kanko wad dum ha sifa lewru man bo lewru man kayru kam na banange o wadi ndu nane mangam jawmirawo azza wa jalla o hokka yimbe no limra lebbi herdon nange bo nane makugal mudum wadgo nyeliuma to nange o sotti bo jemma wada doni kugal nangi kam amma lewru kanyum kam nako be adama en nafarta be mudu la shamsu yambaghi laha na nangi ngin handani dum antodir kal qamar hewto lewru fala kuji man Allah wari pechi dayotir nan den jirmuji mawdi dido to din ngadama do fadaul jawwi fadaul kawni banani to ko mayo teku kombe hon ado yabato hon didon teton don der ko de mayo tekudo non majum bi adama fadaul kauni nange man nange mabbi fadaman ngafu na lewru man mabbi fadaman fu ko de ngiyeten dudde de bo kanje bo wore fu buran lewru be nange amma wala ko dum hei ha fadanga jawmira o tagi do si badum tobbon der fadau man non na dum hunde mawnde herton maji to alle do reeni dum bowi nange man nge sa hanta ko nge no nge hewto lewru ha dum doflotira wala laylu sabiqun nahar e bona jemma arti to nyeliuma bo dum bo wala wakati yimbe mbowno do non to bi adama hoji hande de o mando masalan tarikhu ash-shamsi o wi hande de lewru balde kaza nange muti ler kaza be minute kaza be second kaza o mando tariha man do hitande warande wartande ila qiyam sa hanyande Allah o e duniya mudum do nange man nafsul waqt wakati ngel mandida do den man de hitade filti nyal den wadi pat de second ji man don nange ngel mutata fuddo maage bonon dum do dum holli wottakjiru Allah cen do wadi wottakjiru to en bi nyal de kaza ha lewru kazaru nange mutan hander marwa do ler kaza yimbe cumtoto to manda nyal de man hitande warande non wartande non dubi temere non dubi ujinere non ha nyande jawmirawo timmini jonde duniya fu do daqi Allah on don jogi dum wala ko dum sotita ko se goniyel gotel to den Allah don reeni dum o do waden dum bo buyut tongorle jogide dum arotirta jemma arta nyaliuma bo arta jemma wa kullun fi falakin yasbahun dum fuma dum don yino ha der falaku dum yinoto Allah cen do wadane dum falakuji ha dum yinoto falaku man bo jasto jomirawo yejjini dum wa kullu minash shamsi wal qamari wan nujum
تدور في فلك السماء وينها عند الفلك واسماء. قال الحسن رحمه الله: الشمس والقمر والنجوم في فلك بين السماء والأرض غير ملصقة بشيء، ولو كان الملصق ما جرت. والغرض من الآية بيان قدرة الله في تيسير هذا في تسيير هذا الكون بنظام دقيق. فالشمس لها مدار، والقمر له مدار، وكل كوكب من الكواكب له مدار لا يتجاوزه في جريانه أو دورانه، ولا يدغى أحد من الآخر كما قال قتادة. وفيدر إلى به كود من إيدي اللتشن أول واني إنانجي ليورو كود لتودي ومبقم أولي هرفلكو نرفضاء فضاء الكوني الجوي هاماجو ألا تجدو غير ملسقة بشي. نانجو تكيا هندي نانجي منجي تمامنجا ولاكو جوجيجا لس دي بونون تمرموهم ليورو بونون كود لتودي بونون ومتون فيلي بيباود ألا تجدو ويدون درونون dum dari be bawde mako subhanahu wa ta'ala na dum bales di men ni dum foti chowi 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 millionji les di meden dido do nar banano million hakunde modum be koddirta hakunde nange be lesdi amma tama nange manga gado yino do hawa nga wala ko jiginga wala ko irin ko tuugi o wito wonno hunde nangi dum kam nange doggatano hunde nangude man haa nge doggugo e to dum nangi bo gitarata kono dum fu dum bawde jawmiraawo fere mudum kanje man den jogi e dum memmem tirta ko dum e paddon jodi fere mudum be bawde jawmiraawo azza wa jal. To kaddir ilabe Allah wodi bawde masin o holla en dede ko hakkilo bi adam wawata hewtago tan na ko nanden do e Allah ma mardo bawde do haadi haado don ayeno tagrinaangi ayeno tagle gada man bawde jawmiraawo bal gada man fahin bawde jawmiraawo kam na ko hollata en do amma ko mbawetin hewta go non don tan jawmirawo azza wa jalla yewtanta en gama en nani herto hala zawjat o wolwanta ma o wawi ma la ya'lamun goddum kay en anda nange lewru kode godde do en anda en gewtataake hala maji sam gam biyaade ma wala munasabe faman goddum dum kam dum ko ngeddi ditten hidde ko to nane ma haaje majum fu jonde biyaade ma tan nyande biyaade ma o jonde ma ko timmi ha do duniya do khalas nange man itte kode itte lewru itte wala haje wala nange man nange aljanna budum kange khalas jonde majum timmi. Kadi Allah hokku en nidin go jawmirawo chenido bana dede ko jawmirawo wi'aten o bawdo do kepten o bawdo man derirabe nufoden muhammad gal hajeji meden e kulen moher bangudum be birni dum fu jawmirawo hande نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدينا لأحسنها إلا أنت. اللهم اصرف عنا سيء الاخلاق لا صفاء عنا الا انت رب العالمين. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين وغير خزال مفتونين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوهدانيه ولرسولك بالرساله وماتوا على ذلك. اللهم تغمدنا واياهم في رحمتك الواسعه وانت المستعان وعليك البلاغ. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. استغفرك اللهم واتوب إليك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم
فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يقسمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد اللشنيدوي وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين جمرا وشندون يشنو إن باودم بمؤجر ماكو دو بني آدم ngam ɓi adama andamo hulamo muɗɗinamo wona les umroje maako ndego o sappina en dow falakuji be ko woni ha muɗum ngam hakkillo ɓi adama fintana bawɗe maako ɗe ndego o sappina en ƴolde be ko woni nder mum leɗɗe mum be ko woni her muɗum ndego o holla en koseje be ko taga her mum marare nde bo derɗiraɓe jawmirawo azza wa jalla waɗi hakkiloji man ɗi gaɗa gal ko woni nder ndiyam ɗum laara bawɗe jawmirawo ceniɗo ha ndiyam mbaliɗam taari duniya ɗamɗo o wi wa ayatun lahum wonaniɓe aya aya bo mana alama alama wo dende allah ceniɗo alama bo timmiditgo bawɗe maako enɗam maako dow ɓi adama o wi wa ayatun lahum anna hamalna dhurriyatahum fi lfulki lmashhun
wonani be aya no ni minon be min efti zurriya mabbe her kombewal al mashhuni dondangar rimda sarja ha hewi kombewal annabi nuhu alayhi salatu wassalam wala bi adamaju monastayno gal gam alla ceni do wi anihmil fiha min kulli zawjayn ithnain alla ceni do wi mo efta ha magal do fa kala debbum be gordum fo efta bibbe adama en ko nastigal man wi'ama cappanɗe nayo wi'ama cappanɗe jeetato kamɓe man ɓen jippi diga mabɓe jippiɗen ɓi adama fuu ko nastuno kombewal annabi nuhu man ɗo ha majum o jibbina nden en nastunoɓe kombewal man ngal en fuu allah cen ɗo o wi ɗum ɗum moƴƴere maako aya mawɗo o waɗani en ha waɗgo zurriyaji men asli meɗen ɗo nder kombewal annabi nuhu alayhi salatu wassalam o wurtini en o waddi en dow ƴolde ɗo ɗum moƴƴere allah ceniɗo wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun ɓen noon jawmirawo ceniɗo o wi min taganiɓe bo her yeru kombewal man ma yarkabun her ɗum koye mba'oto accu kombewal man doggal ngal nder ndiyam allah ceniɗo o waɗi goɗɗum bo dabbaji noon geloɗi pucci bamɗe alfadarije ko wa'ete ɗuɗɗum nden jawmirawo waɗi jamɗe noon bo ɓe bawɗe ma ko ɗum man bo latti ɗum ba'ete ɗum o waɗi goɗɗum bo wa'e fiira dow hendu ɗum fuu derɗiraɓe allah on waɗi ɗum o waɗi ɗum bo gam ɓi adama en tawata tagdi gondi ɗo wa'i se ɓi adama on feere mum khasiyatul insan woodi ko allah herori ɓi adama goɗɗum hawtanayimo ha ko o yiyata kam pat tagale jawmirawo ɗe o laara gonɗum ñamru maako nandu maako yeeso ɓaawo o tawata ɗon ɗum ko wi luttuɗum kam en andata no ɗum wolwirta amma ɓiɓɓe adama en kañum en kam goodi wolde hakkunde muɗum ɗon cappo be wolde man allah ceniɗo o holli ɗum man ɗo ɗum moƴƴere allah ceniɗo e ɗum ayare maako bo luurugo ɓiɓɓe adama en none mum ɓe boliɗe muɗum o hertori ɓi adama bo derɗiraɓe ɓornago tagdi gondi ndi gonduɗen ha lesdi ɗo ɗo ɓorni wala ɗum fuu ɗum yahan ba ɗum dayrani noon ha ñande ɗum waati amma ɓi adama kam ono o woni fo ɓorniɗo ɗum bo ɗum ɓi adama feere mum mari ɗum e noon ɓi adama o derɗiraɓe o woodi bo kanko man ɗo lattago maako o waɓɓoto o waɓɓoto dow ƴolde waɓɓoto nder ndiyam o waɓɓoto dabba o waɓɓoto jamɗe ɓi adamaji on tawiten ɗo jooɗi hunde ɗo yaramo amma wala hunde wonde ha nder ladde kayre bo nde waɓɓo wala nde waɓɓo dabba banmare nde wala nde waɓɓo jamdi ko noyi diga ñande allah tagi ɗum to ɗum firan ɗum fira ɓe bileji majum to ɗum yahan bo ɗum yaha ɓe kosɗe majum ha ñande ɗum waati ɗum wurti duniya ɓi adama nder ko allah hertorimo bo margo hawrire kala hunde fuu to waati wala kañum kam gase ire wala gonɗum ladde ndiwri kala ɗum fu majum to ɗum waati halas ɗum sakkino ha ɗum sakkini fuu ɗon ɗum ñawma ko ñamata ñaftoro ha majum luttuɗum waɗa gilɗi timma nasta hani noon ɗo woni kuuje luttuɗe amma ɓi adama ko o lattina o julɗo tawen o woodi babal ɓe gatta e ballinamo gam hormingomo je allah cen ɗo wi walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fi lbarri walbahar wa razaknahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila allah ɓurni ɓi adama ɗo tagale man to ko ɗum accino ɓi adama ni noon o andi hala mako feere o andi wotko titimo tagale ɗe fuu ɗe jeeɗi an tan wolwata accatama mere ɗum fuu ɗum yahan noon ɗum wala ɓornucal ana ɗo ɓorni woodi fimaɗa ɗon to nden ɓi adama o derɗiraɓe ɗum goɗɗo mo allah hertori ɓe inaya hassa woodi ko allah cenɗo nufi ɓe maako allah cenɗo wi o waɗino en nder kombewal annabi nuhu man ngal derɗiraɓe mana en ɗonno nder maagal ɓe wongo ha ɓaɓɓe babiraɓe o daña o daña o daña o ragare man ha yettoyo ha annabi nuhu man ɓe wonnoɓe nder kombewal muɗum e o tagani en bo yeru kombewal majum bo ha naftoroɗen be majum jonta saniji fuu kiɓɓirta wondo ɓi adama ittanama ko waɓɓoto fuu o lutti kanko han ɓe kosɗe mako ɗiɗi saniji yimɓe pat darotono sey ko won nder ndiyam ɗo huwa sey ko waɓɓoto dow bo yaha sey ko hande waɓɓoto nder ladde noon bo yaha be majum saniji ɓi adama humtirta wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun wa in nasha nughriquhum fala sarikha lahum
Allah ce ndo wi wat go dogga der kombe je man do denni won go der kombe wal yaha der ndiyam to Allah ce ndo wi to min muyino min gidi nughrihum min jola be der mayo man fala sarikha lahum be ngala cioktan do yidobe to Allah yoli be der mayo be ngala ciokto woni wara yidobe wala wala hum yunqadhun ina do soptete e bobe kisne ha nokkure majum dum man bobe be marata to Allah ce ndo muyi yonu gobe amma ko watta be jaha der ndiyam ko mbeyel dum to dum laarama der teeku dum famdi banani to barwalol pamarol hendudo dimbangol chaka asama be lesdido non ko mbewal bonongal mawniri fu dum toppere ha der mayo teeku man non bi adama hadda ha yi aduma o yataadu amma mo wuray ngurdam mayo teeku man munastay ndiyam man laaraydam anda bawde jomiraawo gonde ha nokkure man ngam man Allah cen do wi ko mbeje man luttugo maaje de charje de ndimde bempe e ummu habura darnde kombe wal man hendu wondu to soggi wala leggal fadde to hendu der teeku wala hande suudu wala lawol wala ko dum hendu man ummu ila min ma sha Allah ila ma sha Allah ndu ummu ha Allah muyi ndu hada bo Allah muyi non wala faddode hendu man ndu to tawi kombe wal sey wonbe ha der magal andi ko tawi dum to Allah cen do wi yaago bi adama der kombe wal ngal kanko ko o mari rimde der magal ngal mutata Allah wadi khasiya leggal do wawan muygo do ndiyam to Allah yinno wada kuje pat ba jamdi jamdi kam ko bara batal ta wallini dilla jarendi leggal bo ko ngal woni dum beñya bi makki soppa kan kam ki wara do ndiyam non Allah wadi ngam o andi bade maran haaje naftorago yago do ndiyam man o wadi kombe wad man munde weyande leggal weyande ndiyam e ndiyam man bo latto dum lawol kumtugo haajeji bibbe adama da ni jeriyabe bal ma sono tirgo hakkunde duniyaru manni to kombe wal walano kam se pirowal dabba wawata yarugo goddo gam ndiyam woni hakkunde lesde man fu afrika woni do ndiyam do heddi hakkunde mudum be europe europe majum be azin ndiyam australie bo ndiyam amerique bo ndiyam dum fu majum dum ndiyam bibbe adama en don jodi nokkuje mudum se kombeje man de Allah wadi man de kanje den ko anta be kuje mabbe jara hato kambe man bo e mabbo do kombe jon be jaha dum do dum huwani bi adamajo diga bi adamajo anda wat go pirowal gal dow e de piroje man ngadi bo de mbawata jodaago babal kombe jon ko wonte bi adamayn to o wi yaago maaje man der ndiyam de mutata de judata ko do wona illa rahmatan minna ko ina dum hinnaye mu amin Allah cin do wi wa mata'an ilahin e bunga weltingo bibbe adama en ha yakki ajal mabbe timmi e maya den kala komi wal gundal de mayo man fu Allah andingal andi e gal ummi andi e gal woni gal wodi inaya khassa na dum yahan be bawde majum non bal Allah don ayni dum andi yakki majum ban o wi illa rahmatan minna wa mata'an ilahin mu beltinaari bibbe adama en ha yakki ajal mabbe timmi to ajal bibbe adama en wadi bibbe maya to ajal jonde duniya mabbe timmi bo dum bo khalas be shotta bani jeri rabbi kadi bi adama to yaliri der mayo man o lari akhtar kondeton o andan aya man ka fakat fakat bana Allah cin do wi man do non majum do woni wa idha qila lahum jomirawi to be bi ama yimbe makka sura al manna makkin kewon yimbe makka man be e ko nandi be mabbe to be bi'ama ittaqu ma bayna aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun ittaqu ndente ma bayna aydikum wa ma khalfakum ko woni yeso mon be bawo mon ndente dum la'allakum turhamun bela on kinema bela bo hawli nde Allah cin do kam dum tahqiq ni to on ndentake on muddini jawmirawo azza wa jalla o hinnaton do ilaago mabbe imanu man do be duggo hujjaji banguri di do jawmirawo azza wa jalla o wi wato to Allah cen do wi to e bi'a man dente ko woni yeso modon e bo ko woni bawo mon ngam hakkine don be mbawata jabgo dum do be nuddina jawmirawo subhanahu wa ta'ala balbe doylo be doylo aya jaman وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها موردين ورنتاب آية إبقوا آية جعل شنيدو فتن لهم آية كونية ولا آية تنزيلية آية جبنا كان در القرآن ولما آية نساكنون ها كون بي آدم أولارا
kala ayare warande e pat sey be latu be doylibe ha ayare man be ruddinta de bezdanta e bo iman be duggo dalilaji imanu man di pat wala ko bezdu hande berde ma sey dum latu dum inad sandal na gonon tan. Wa idha qila lahum anfiqu mimma razaqakum Allah non boto e biama nafre her ko jomira on mo'yo riski on ko Allah yedi on dum nafre her maju nafre ben be gala nafre her maju miskinen ngade zakaji maju ngade sadakaji maju fodde ko wajibi ha jawdi e biama ni be jabo e biya qala alladhina kafaru ben hufre be biya lil ladina amanu be biya nuddin be anuddimu yelika min nyamnan man law yasha'u Allahu atama on mo wondoto Allah muyi nyamnan dum nyamnaymo demi min nyamna mona min gadata dum dum yankirgo ko be Allah mumini en biyabe Allah won disko Allah woni dokko hunde walata sebe dunga e Allah to Allah omti omto to Allah nangi nango dum do mumini en biyabe dum be kollabe tauhid kanjum man dum to e biibe gade sadakaaji wiyama dum zanadiga en zindik bana goddo on latido e bam don nandi be munafiqun o wara o nastadi non bila silmugo don nandi be julbe non yoto e biyama ni man kambe wonnobe ha makka man do be biya ben be to Allah yidi nyamnan dum Allah man on nyamnay be romino me nyamna be na mana na on biino Allah riskotuna Allah man hokkay be romino min dokabe dum do be biyan dum gam istihza gam ngancugo be biya in antum illa fi dalalim mubin onon be on gonani koy nahir er de wangunde wigo modon onon mu'minin Allah on nyamnata Allah watafifu bi on bo min nafka jawle amin min dokare on mu Allah talkidini min min dokarum min gataru ha mana anudimu ala haula al masakin alladhina afqarahum Allah miskinen be Allah on ma lafni be Allah on talkidini be demino min nyamna be ko biyoton dum er de gondon ha mudum on gonay do fandare min biya la wallahi la naf'al min quwwatadum ayufqirhu Allah wa nudimuhu nanu alla talkina mo demino min nyamna mo wa gharaduhum ko be nufoto be dum do do ar-raddu ala al-mu'minin dum lortugo ko mu'minen biyata banani be don bi Allah kana al-amru kama tazamuna anna Allah qadir to fi banno biyoton non woni Allah bawdo kam wa anna Allah razik Allah on disko la dama haula al fuqara min kam na Allah man fakatto don o disko kam na o risko to be do be gala ko nyama be kam der kongol mun biyoton man na dum gonga wala ko wiyete Allah ma disko o dokko dum man wala her mabbe gam majum Allah don kan woni nyamno o nyamnay demino biyon be min nyamna be min nyamnataabe fama balukum tadlubuna itamahum minna e karinde Allah on disko kam ko tefraton min nyamna be وما علم لهؤلاء السفهاء ان خزائن الارزاق بيد الخلاق باندا بجوهن باندا ندساج ريسكوجي فو ها جونغو جوميراو عز وجل وني وانه تعالى اغنى بعض الخلق وافقر بعض الخلق جوميراو تشنيدو وجينتي يوغا تاغالماكو هوكيدو مارال نياما لوتا ودا حاجيجي موم دون فيتي ها تاغالماكو وبي وداني باني وافقر بعض الخلق o talkidini bo yogata gle mako ibtila'an gam jarribago o jarribo dokkaado fechare man o jarribo billanaado bo liyandura kayfa adful ghani o laara noy en dam jeyritido majum wa kayfa sabrul faqir e mo wala bo noy munyal mum o do ma elende hadan mo wadgo be jawdi man no Allah yidina wala hadata o do ni Allah jarribortomo e tokkidena o gidaade hunan mo ha jawdi man ko Allah yidana wala hunatamo Allah lara dum ha mako o do lattido ni wala bo Allah cin do lara kanko bo noy munyal mako billa la fere man do wadan o luta Allah na o fewa o nyama o zambo o nyama o latto o tonyo o gado o munyan na wala wadan banni kanko bo ni jarabu ye mako faqad mana ad-dunya anil faqir la bukhlan Allah hadi dunya man talaka jo wala wada ko yidi nyibatano yidi wattano yidi do nangam Allah dingi do mako wa amara al-ghani bil infaq alayhi alla umri jayinti do bo wa nafado o do man lattido mo wala la haqatan ila malihi nangam alla on bukado ha jawdi mardo man la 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 ngam alla jarribo walakin lil ittila
ngam Allah jarribo on o wari dum. Wallahu yaf'alu ma yasha, Allah woni gado ko o muyi. La tirada li ahadin fi mashiati, wala pe antodo muyo mako e wala bu pe antodo kita mako. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun, Allah yamataki ko wadata yimbe ben won yametebe her ko be ngadata. To kaddir ila be dum nukta cembi kamasin jawmirawo azza wa jalla sunna mako o wadi hunde nane ma don heptoro mojjere fu do heptoro be liddimu o do mardo man o to laari mo wala o andan mojjere de Allah wadani mo e mojjere hokkego man do na dum subego ha Allah shenido bibbe adama en jurnon numata dokkaado do o subama mo wala bo banani o gebaado amma nanon woni fi be pat be jarriba bal jarribore mardo de buran satugo dini jarribore mo wala ngam wala kam hunde billande fodande goddo dakkitorogal Allah en na de irabe goddo to wala o wi'a mi lafudo mo Allah mi nyawdo mo Allah mi kodo mo Allah min kam mi talakaji mo Allah to wodi billa kam goddo wartan o Allah jo mana o dakkotogal Allah e amma nyande to mari o wi'ata min do mi jawu jawdi mo Allah o wi'o jawu jawdi non tan ngam o jayintoro hore mako mi lamdo mo Allah bo o wi'ata to o lamake ni hala Allah man kam seto Allah on yidimo fondi mo fudata jabgo hala jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha onan der mum to den jarribore de Allah jarribi dokkado duniya do kayre den de buran satugo o wawan toñago o nuuda geddal bongal o yidi pat lawol man dononi ha mako wala gedda salorta mardo seengal Allah renimo amma mo wala kam geddene o yidi wadgo wawata o wawata o yedda Allah man ngam wala maramu hadamo yeddugo Allah jaji goddi fere to den na dum hunde seyortende wiyete maral man to a huwi ko Allah yidi ha maral man do kanju wiyete seyo bi adama talakare bu na dum hunde seyortende to bi adama on o huwi ko Allah yidi ha der talakare man kanjum man dum wiyete der irabe annabiju alayhi salam o manti gebe man didi pat o manti gebe man didi fu to ni talakajo munyi munyal man bo na be bita o dabitano sottina talakare ha mako la na do woni munyal muy gota o yedda Allah talakare man ta wujinamo ta zambinamo ta jabtinamo hunde goddo ta wada o nyama haram o munyan do o dabban labi halalji kanko bo toro Allah o huwa o dabba o wada dum kam o hadaka ha maju to o munyi annabiju alayhi salam o wi innal fuqara yadkhuluna aljanna qabla alaghniya bi 500 am dubi bakin ujine wato dubi temedde juri talaka en kam nasti pofti boy man der aljanna jawmu en jawle si wawar gonder aljanna man do dum talaka en muybe do duniya do kambe ben jawmirawo manti o manti filewbe man bo marbe kuje man jogibe dina man banno woni do o wi at-tajiru as-saduqul amin yusharu ma al-anbiya'i wa shuhada'i yawm al-qiyama filewo mardo hunde man ni amma o gongajo o kolaado wala zulmu wala mauntare be hunde mako o hallinta gikku mako ngam o do jogi o ho ilawol gol Allah yidi o do huwa alhalim o wodi hunde annabi jowi dargal to wadoyi Allah moban mo hawtade be anbiya wa shuhada be saidi be maybe hakonuji fi sabilillah be mabbe darja mako tan won dugo yawmal qiyama to den kapten dum jarrabuye man don ndaren en dadina en dadai dokkado men fama dum choynaado bo fama to bi adama o fami amma da numo yimbe makko marno go kam mi won go wof go masin ha o do Allah hokki mo yidi mo kadi Allah on ma tarkini mo ha Allah tarkini mo kam no min gannan mo mi la nanon bi adama dirirabe o wadi mo wala do badum julirde go to yimbe pat mari kam to dewrata Allah ha to yi dewrata Allah to gatta zakkama to gatta sadakama ndiki wata nyamna belado kebradum aljanna ndekol tinta koldo ndekur gata nyawdo mo wala bawde Allah wadi mo wala man o sifa mako badum julirde to ayi mo ceyoda an mardo bi alhamdulillah mi hebi ha mere wala chenido ngada ko Allah yidi ngada ha mako majum dum do kanjum jawmirawo azza wa jalla yidi be men kadi Allah cendo fondu ummatore men do famgo dum ya rabbal alamin ويقولون متى هذا الوعد اللشين دوي ويقولون متى هذا الوعد بمبيا واتو إنا كمبيوتن منك نديك وادتا إن كنتم صادقين تقول لا تكي أن قوم دو بكم ندرنغال من
ton gadini Allah nan gan on dar gal biyoton min do nde umugal man watta e yanga da man ka kullirto min man do nde ka wadata on do aja ka don nde korosu e man wadata Allah ken do jabi o wi ma yanzuruna illa sayhatan wahidan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhsimun Allah ken do wi dargal man na babbe numata ni dum hunde suklunde hande jawmirawo darnan dargal be do irta do hosere de do habde ha yibbine timma lana banni dum way jawmirawo wi dum lamha leppande itere non dum woni fimaajum timmi ma yanzuruna wala ko be kibititto illa sayhatan wahida sisi kango woto ta'khuduhum gumaawngo nanga be pat mabbe wa hum yakhsimun al hali mabbe do be dun der jokkirli mabbe der narre mabbe ha filuji mabbe der saniji mabbe Allah cen do wi dargal man gal la ta'tikum illa baghta den wodi pufande didi kongol gongol pufande tati didi man de tabitide worema nafkhatu sa'ik nafkhatu didabre bo nafkhatu nushur wadde tati bo bi nafkhatu faza' baoman nafkhatu sa'ik baoman nafkhatu nushur to didi man de der irabe arande man de wi ama kayre jawmira won wani hado bibbe adama en beeta fajira dilla saniji mum be lumo dilli lumo be sanaa dilli sanaa kuwan do kala ko huwata fu dilli defana do ha nyaama do nyaama yimbe fu do njodi ba pireten ni non Allah cen do wi don manni wala ko be kedi sisi kango wada Allah umra israfil o fufa kala ha bi adama jo woni pat kala hunde marde yonki pat nana sautu makuman o fufa wa humi al hali mabbe do be don der saniji mabbe yakhsimun be don njokkira masalan be don kabde be cuggumum be do kabde be hande jamtugo o yidi hunde ha o ko nandi der saniji duniya o don der maaji e pini be goni Allah cen do wakkati majum do yohum yatakhasamuna fi muamalatin wa aswaqim be don der luube mabbe kudel mabbe fala yash'uruna illa bi sayha qad akhadathum wala ko be pamatani be martani sisi kanguman go hojibe fayamutuna fi amakinihim bima yaha nokkuji mabbe dun qala ibn kathir wa hadhihi wallahu alam nafkhatul fadha basiro yati ibn kathir rahimullah o winde do mande dum fufande de faza unde denjuru yanfukhu israfilu fi sur wan nasu fi aswaqihim wa ma'ayishihim yahtasimun wa yatashajaruna ala adatihim fabaynama hum kadhalik إذ أمر الله إسرافيل فنفخ في السور نفخة يطولها ويمدها فلا يبقى أحد على وجه الأرض على إلا لوى عنقه يتسمع الصوت من قبل السماء فذلك قوله تعالى فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ني فوفان دي من دي دو تون دي ودي إسرافيل فوفا فوفان دي جون دي الله أعلم نجود غماري sautu mo meday nanego o fufa dum juudum o foda fuf gomaajum bo ayyan ko latti be yonki boddo hedi wuri dande mo dum hedi sautu man non wala goddo yewtanno e ma gewti tayi soranno e ma cogumum tayi khalas wakati man do moy fuura dande mo dum do jemti sautu kaye fanga israfil fufata do wi'a makadi kanju wete maygo bibbe adama en man to dum nafkhatu sayi to ne dargal man ngal warnan bibbe adama en juujure juujure amma wakati ngal wattaro deedirabe kala lattibe ngodi imanaw kam pattimi to Allah subhanahu wa ta'ala deedirabe dargal man ngal darago magal kam wala mo hokki andal magal te zati mako kanko herode ngal fere mako dargal luten dum duubi noyi nyal e noyi wala andro dum se Allah ceni e amma jomira wadi alamatun kubra wa alamatun sughra alamaji pamari don alamaji mawdi bo don alamaji pamari kam fudi diga nelego annabi sallallahu alaihi wasallama ngam o wi bu'ittu ana was'atuka hatain min nelama min be dargal bana koldi didi ndudo be ndudo non hakkune nelego annabi jo be dargal ndende jibril wari jami annabi jo alaihi salatu wassalam koori dargal ndengal wadata mata sa'a o mal mas'ulu anha bi alam min as-sa'il qala o wi mo den kan fa akhbirni an amaratiha yetam alamaji magal o holli alamaji dargal man anta lidal amatu rabbataha
وأن ترى الحفاة الأراة العالة رعاشا يتاولن في البنيان هكي مؤدن بألاما جديد ألاما والغوتل ما بيكون چلو رسارو إن مؤدن هارغار الدنيا بنجل تموني أندا سارو مم دادا ماكو من ولا كونغول ولا أمرغم ولا في دم ألاما وال وياما بو واتو قردان جاوم من بوغو سمب إسلام وادا هاكس كمارا دهابي بچولو ببنداي ديمابي بنجل نجل دو debbo man dañingel to wondona kanko deeno gel dum bi jagordo mako maranno mo amma de jagordo mako on sulimo o dañi bingel gel her mudum kordo man dañi jawum to den fasirama an talidal amatu rabbataha man do be sulabe ngada ha dina islam ha be danya be chule be ndayda be jagordo mabbe man e non bu fasirama dum ban ko biiden ragare duniya man do soyne do waji manga habibe saaro en galaqima dada wala qima baba wala qima to do wadoy dum alama dargal be fecha go bo jawdi han be hebgo no keddu be majum kebani ha dayo tirne be hebgo der ladde waynaabe ben bo alla moja do mudum en gara keba nyiba to na nyibaloji mudum to alamaaji pamari man di duddi masin ido njaawar goni ha yotto alamaaji goddi gada hande motago lisdi man chuurde tammide wadgo wurtago yaajuju wa majuj wurtago de jal jippago annabi isa alayhi salatu wassalam to kadi kam alamatul kubra alamaji mawdi wongugo dajjal ya jujube ma juju en do annabi isa alayhi salatu wassalam do kam to du wadoyi sa iman kam alamaji mawdi ngadi enon wurtago dabbawa wolwana bibbe adama en alamaji goddi bo duddi jariraabe mawdi majum di do to kadi to ni di ngadoyi ha dajjal man o wadoyi dajjal dum gorko on lattido bangal do ragare duniya do wala annabojo mol wonay ummatore mudum halamaako annabijo bo wolwani ummatore mudum halamaako non to kadi o wurtoto haragare duniya o waran be sembe be maral be laamu o warda bana sifa aljanna be yite o wada kude bo de hakkilo datta hakkilo o aya kanko woni jawmirawo cenido yo kadi o wonde bi adama en dede jisde de Allah cen do muwi annabi isa alayhi salam kanyum man on jippoto wara baramo bawo to wari ngodo darna dina do duniya do annabi isa man o waran o goto ha der ummatore do na do annabojo o warata wakatire man de o darna adilaku o darna dina bibbe adama en kula Allah cheni do imana ku warta bibbe adama en kambe mu'mini en be do Allah subhanahu wa ta'ala toni be dajjal warama yaajuju be majuju en gurtoyo yaajuju be majuju en mantu en gurtake do wa hum min kulli hadabin yasilun be ngaran be kewa inde nokku fu to artu be ngari chaleke ha mayo waran be biya sike boy man diya wonno hado de be do jardi dam timmini fu be ni be ngatta do duniya kambe bo den jawmirawo nila nyaw gongu wara mbara be pat kambe man bo bawo to be maynama do kusele mabbe man kacca do duniya ndudo ha yimbe ngala e ngona jawmirawo nela cholli ngara ko ca balli man cakkino ha Allah muyi lesdi man dindi laba mu'minen man joto be julbe wonnobe do koseje be annabi sago jippo bawo lesdi man dindi labi ga wurtago ya jube ma juju man hora julbe man kampan gono ha nokkuje godde godde non ha to lesdi man di feriwi balli mabbe man ittama den be jippo kambe man be jawmirawo azza wa jalla nyelande wonde o wada hendu fewndu non ko moy hendu man juldo mu'mini jo mardo min qala dharra iman kam fu ben man be to nisbake hendu man sorkinake ni du won yonki dum timmi mayi ben bo fu jawmirawo hoja dum lutta ha duniya man kam man la yaqulu la ilaha illa allah mu wi'ata la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam annabi jo la taqumu sa'a حتى لا يبقى احد يقول الله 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 درغال درتاكو سيتو لوتاي غوتو بيو لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم دو مابي ايرين كو جانغودن هاندي مان دو واداتا كيفربي غادا زمانو كيفراكوم نون بي بيلان دوم كامبي كامبي ماري كامبي لامي كامبي بن بيساني جي فو كيفراكو هو وتا وقتي رماجو ادو وادان بو باو علاماجي دي بيدن مان فودي غادي to kadi jawmirawo azza wa jalla nyalde wonde be ngurtano saniji mabbe man non dum nyalde der nyalaade ni non khalas jawmirawo azza wa jalla nanna be sawtu pufan do man israfilu o to be nani be pat be lelada be mabbe
be kirta sautu man dum woni wurtago yonkiji mabbe bawo don dum jodo dubi chapande nay hakkunde fufande arande be dabre alla umra israfil o fufa fufande dabre dum woni kadi alqiyamu rabbil alamin dum alama ji duddi je dabbe wallahu ta'ala a'lam. Dani annabiju alayhi salatu wassalam o holli o wi lataqumanna sa'atu wa qad nashara rajulani thawban baynahuma fala yatabayanihi wala yadwiyanihi. Dargal daratu do yimbe dargal daratu o wi wakati gal daratu man do yimbe ridon be itlinche mudum o wi mi diyar ngado ni o bo ferno ngado lara annabiju be chorata chogutima be chowata ngabe patbe maya do woni fufande maju don dari non halu mo tabal mako o do ferni o boyde aso da holta be chowatanga be bo choratanga der majum don fufande man tawata be wala taqumanna sa'atu wa huwa yulidhu hawdahu. Goddo bo don irta heleo yarnugo gelodi mum to dum jarne mum on bo ha don man dum tawan fufande man tawata mo wala taqumanna sa'atu wa qad rafa'a akalatahu ila fihi fala yatamu. Goddo bo banti nyamdum ha nyama o mukkata ko sako moda ko mukki bo o wawata modgo fufande man dawda kanko bo maya don dani thumma takunu hunaka an-nafkha athaniya wa hiya nafkhatu sa'iq allati yamutu bil ahya kulluhum ma'ad al-hayy al-qayyum. Fufande wonde to dum faza'u nde bolwande nde arande nde den kam do tafsiru man on de sa'iq bo wada bawo man kala ko mari yonki pan maya se zati jomirawo dutata den thumma takunu nafkha thalitha nafkhatu al-ba'th wa an-nushur. Fufande latinde ummitago darwesu jomirawo subhanahu wa ta'ala. Imam al-Qurtubi o ngicini wigo fufande man diri non arande de do ma kayre man den wiyetende mayinugo bibbe adama en kala ko mari yonki futtima zati jawmirawo fere mudum luttata wakati den man kam malaika en hamasul arshi jogibe al arsh ben man maya israfil kufo man o maya azrail malakal maut man maya lutto wa hata gale alla cen do wala se kanko al hayyul qayyum dum wona ba o tagayno dum sampita ko wadano ngam gurnam bi adama man ko seje ciotta hande wato asama lesdi dum padmajum tu baddalu ghayru makan dum sanjina ba dum wano dum jodo alla on be zati mudum subhanahu wa ta'ala o jono limanil mulkul yawm mola mo wonani hande jis zati mako jabo zati lillahi alwahidul qahar alla fere mudum goto jalido kanko la mo wodani. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فُوفِهَا لُوَ الْجَوْمِ رَاوَ شَنِيدُ وِي فَإِذَا هُمْ مِنَ الْأَجْدَاثِ إِلَى رَبِّهِمْ يَنْسِلُونَ. دوني توابه كم بدون غورتو من الأجداث جمع جدث جدث من القبر بدون غورتو ديغا كوري جمعبه إلى ربهم ينسلون بدون جوت أنه ياغو ها جوم راو سبحانه وتعالى ينسلون بمعنى يسرعون بدون جوت ها بندره ها درو دي قيامة ummido kam fudo titi dargal man non darode man den o titi bibbe adama en do ummo tabaqat dum fu yonkiji maaju watama khalas to israfilo fufi o jowno yeso fufa man heya onon kusel champitingel hey iye cholbitide hey terde bibbe adama en terde tagale alla jawmirawo won wi kawton ummo don o fufa fuf goma ko dum won dum pan maaju dum ummake. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا بنغورتو بدون جاودو ديغا كوريجي بنيلان دارودي دارغال. قالوا يا ويلنا هيفر امبيا تشوبوني امين من بعثنا من